Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali mon kala pulloɗo woni soppulu arde ma jam wali ma mangi ziar nyeb wala todo mi segidore wala bandiraɓe ko yettere Allah ko ngarmi ɗo ran wadde erango manam mboɗo sohli mboɓe waddi collaboration to kote rewɓe to manam wodi suka debbo ko ɓiɗɗo fuladu najo min andi bo jogi dole do réseaux sociaux min yambo souvent min ati konti mako mi wadi abonné do mako mi windi mo kadi message o jabaki kam non bandiraɓe ko bamirani de kala gandudo ino wawi manam be jogi dole to kote réseaux sociaux suka debbo hayso ada jogi gorko bay soppulu ardo mi wana polle puyde ya woni kam e réseaux sociaux ko yidde daranade lenyongol yo lenyongol banto donc doyde mi addoyde wobbe bodo wawi hebde wobbe so mi yidi on jiya video ji amdi wobbe liggodam min donc ko lenyongol woni ko coglu mi liggondirde mais nag yimbe be ino mawninkini ha ɓurtiti mawninkinare holko nafi toujours ɗum mbiyami enen ɓalejo ran jiita ligginteɗo waɗa hoore mum patron min mi hori on comportement famde ligginteɗo dartena hoore mum na patron ni donc ko yidde wallude yimɓe ɓe e wallondirede kala suka debbo gandanɗa hoorema ane wawi wadde communiqué réseaux sociaux ane jogi yimɓe wawi wadde contact e soppulu ardo ɓayro côté rewɓe to ko heewi ino yiɗa lamdade bagasuji soppulu ardo mais ɓe kula ƴeftude numéro soppulu ardo sababu nde ɓen jogi worɓe ɓay vraiment gadi yette jawɓe ɓe moyloɗo donc soppulu ardo ona cakan woni e réseaux sociaux soppulu ardo ko liggotoɗo ko daraniɗo lenyongol donc kala suka debbo ganduɗo hoorema e wawi darade nden ɗo darde tana bolle puyɗe ya donc wad jokko an soppulu ardo vraiment ino waɗi fayda taro côté rewɓe to en mbawi wadde hon mbawi ma wadde demande ɓe keɓa bagasuji maɓɓe vraiment ɗum woni ko paalami ko kala suka debbo taw nder Espagne ɗo non ɓuri moƴƴude taw suka debbo woni wano Girona en Big en Figuera en ɗum dal ɓurta kam wadde arrangé taw wona ko woɗɗi ɓay sona ɗum mami wanno liggodirde ka jakande on mboɗo jogi numéro mum wanno e mum liggodir mais nak taw neɗɗo ko ɗeɗo ce'e ɗo e nde hakkunde ɗo mbo woni taw wona gonɗo Madrid en kadi no woɗɗi trop donc baɗon partager vidéo kala baɗɗo hen intérêt suka debbo gandanɗa hoorema waɗi siiwe réseaux sociaux he yomo jokkodir e soppulu ardo ko ɗum woni darande am nde ko daranade fulɓe ɓe daranade lenyongol neɗɗo so a fonkani hoorema a fonka goɗɗo donc min nami fonku hoore am ɓurani mi fonka lenyol angol ɓurani kam fonkoyde leƴƴi janani mi okka lenyol angol dole ɓurani kam okkoyde woɓɓe dole ɗum ɗo hande kadi min ɗum ɗo mi yawri ɗon ɗum noon on calminama yo jam Allah e men